alaykum wa rahmatullah min calminon bandiraɓe teddu min gari addande moon kumpitele ɗemgal Pulaar taw gardidi mum ko ni sifori gardi lendi Mohamedou Abdelaziz immimo ɗo hande aset he omo tindi to Tunis lamorgore Tunisie toyata tawtorede pottital leyɗele arab gouvernement leydi Mauritanie wi jaɓani haltidde e ɓe ɓe ganduɗa ko lundu ngo ko fate fusde walla memtade seni eɓe pari noon haldude mabɓe ko wonaɗe ɗo hene top hono landa biteɗo UFP holliri oɗo hene saaha goomu nder yilirde nde toɗɗima Mohamedou Mawloudou beele wona candidat e sungodi gartoleji faaɗi moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe ayawo habri demoraɓe toon paccirali kumpital e ɗemgal Pulaar gardi leydi ndi Mohamedou Abdelaziz o yimmimo ɗo hande subaka e oɗo hene aset o yimmimo ɗo hen wakshot omo tindi to leydi Tunisie wuuro mum lamorgo Tunis to yahar taw trede pottital capan tati ɓiwal taw koye battuji leyɗele arab jogor ngal fuɗɗade e ñalawma janggo o alet toon to leydi Tunisie ko adindomo immo noon kanko omo ganduɗa ko kanko gardi leydi ndi o tawtorte oɗo hen batumaɓe jewtu ko fate toɓɓe kewɗe toɓɓe ɗe ne jeeya hen ko fate gonka leydi Palestine caɗele gonɗe to leydi Syrie to Yemen e to leydi Libye e ciftinen ko adindomo immoɗo e nowakshot kanko Mohamedou Abdelaziz o wawi tawtorede ardade golle taw ko dokki keɓɓogol ko fati e lana ndiwowa kessa noddirte ko embrayer taw ko kamande temedere capanɗe jeeɗiɗe joyyi tawi ɗum ɗon ɓuuri abbitade koye lana kaɓe coruno e leydi brésil hakkunde leydi Mauritanie e leydi brésil ɓe kolliri kaɗo lana noon ene wawi nawde kono abbo e capanɗe jeeɗiɗe jeegom bani adama ɗum ɗo foof ko gam yidde woccidde kala ko fati e yaadu e yagarta taw koto bangue weeyo laamu leydi Mauritanie holliri wonde ne jaɓani haltidde ɓe ɓe ganduɗa ko lundo ngo tengti ɓe jaɓani kala ko fate memtade goomu biyeteɗo seni ko goomu kufɗo kala ko fate sumgoji e nder leydi men Mauritanie e wiide oɓe ganduɗa ko Ahmedou Abdallah oɓe kollirina eɓe paadi e dumunna seeɗa gam wawde jabtade ɓe ɓe ganduɗa ko lundo ngo wonnoɓe mabɓe ɓataki ene ñaagui ko fati e memtade hono goomu seni o kon tan ɓe kolliri kamɓe laamu ngo oɗo hene saaha ɓe jadani e ɗum ɗon eɓe pari noon yewtidde lundo ngo toɓɓe keddiɗe tawi wona memtade goomu seni goomu seni kam ɓe guittani hen hay goto saka ɓe mbatta hen goɗɗo sidi Mohamedou Aboubacar oɗon gandi kankone ko candidat e dartude lefol laamu ɗum koye sungoji paaɗi hollirama noon hande oɗo hene saaha omo waɗa pottital manggal ɗo e nowakshot toon to dinguiral pettirgal fof ko hollirde kankone ko candidat e ɗiɗo hen sumgoji e nder he noon ma waw wadde toon kew ko fate gembugol makko ɗum ko hande oɗo hen saaha noon kanko noon ciftinan yoga ɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe kadi a kolliri kanumen ko candidat ji caggal Wul Ghazouani oɗon gandi Biram Daoula Abeydi kanumne kadi a waɗino komon ko candidat ɗum koto galle sukaɓe kiɗɗo to kanko oɗo Wul Boubacar oɗo hen saaha kankone mono toon to dinguiral ngal gam wawde hollirde ko candidat e sumgoji paaɗi ɗi ɗum ɗo noon ɓeɗo tato kam tabiti jiida e woɓɓe noon heeɓiɓe yidde wonde e candidat ji sumgoji paaɗi landa UFP ko goto e landaji lundo e gardogol docteur Mohamedou Mawloudou kankone kadi landa makko ka holliri ene gembimo beelo wona candidat e sumgoji paaɗi ɗi sumgoji paaɗi kanko Mohamedou Mawloudou sikki ala ko dartowo lefol laamu ɗum ɗo noon ko caggal nde ɓe donki dañde ko fate candidat dendal hakkude mabɓe laɓɓitini karon hen haala ko kolaɗo kuɓal kala ko fate ɗeɗo henne golle tengti omo ganduɗa ko kalfinaɗo ko fati e jottodiri ko yewiti to banggue politique kanko wiyete ko Mohamedou Wul Naji Wul Mohamed Ahmed tumande o bismaɗo e yewtere witendal mechad kankone kadi wawi hollirde tan wondene ndeɗo feere ari ko caggal nde ɓe ronki dañde candidat dendaɗo hakkude mabɓe ɗum ɗo noon ɓe cuuɓi Wul Mawloudou beele yaha hoore bowal ɗum ɗo ko fedde witende Nadil Watani woni kippu gendi kamɓe noon ɓe mbaɗi ɗo henne pottital e nder ngal ɗo henne pottital ɓe kala kala ko fati e nangande omo ganduɗa ko biteɗo Mohamed Wul Cheikh Mohamed Ahmed Wul Ghazouani mo ganduɗa kanumne ko dartowo lefol laamu e inde laamu ngu e kewendi laamu kala e nder henoon ɓe kolliri ko sababude haalande makko teskinde nde o wanno e tuma nde o ari
tuma e ndaw ngemboto ton to dingral petirgal fuku be teskima kalande makko de ko kalande teskinde no feedu ma do hen club e validibe mudum gila e witti ankobe ha professeur uji janginobe kanu men kala kolire kala saha ma badde do golle hollirde e be goni tiagal wul ghazwani kanko wul Boubacar en kolliri o de hen saha mon ton to dingral petirgal fuku ngam wadde ko candidat kono tan ciftinan ko watindi ko o wawi yindirde do en workshop yogaɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe parti ji kollirɓe ene nangganimo junggo ketoɗen hen cimtolo morba hono candidature Sidi Mohamed Wul Boubacar e oɗo saaha o fuɗɗima jaɓɓade won e landaji ha yettini to banggue pelle o jaɓɓima ma won landaji tati e oɗo saaha ɓe mbawi hi yewtidde gaam wosnodirde hakkillaji e oɗo saaha ko wona nde wonno Sidi Mohamed Wul Boubacar kanko de ko jogorɗo jamɗe lefol laamu tawi kadi koye ndeɗo hitande nde gonɗen woni 2019 kono kay o wawi haaldude ɓen o wi e oɗo saaha candidature mabɓe o de ko yidde wallodirde e ɓesgo mauritaninaɓe kala ɓen jokkiɓe joktudeɓe ha waddaɓe kadi mauritaninaɓe kala neɗɗo goto ɓen e koye mumen arɓeɓe kay kayme koye mumen ko lappol manggol nde wonno no mbiɗen ni ko landaji tati kamɓene koye mabɓe ɓe mbawi wiide ɓe keptidimo ko fate darde makko gaam kadi yidde walludembo ha ko heɓate ko heɓate nde wonno o ɓe mbi oɗo saaha kuccam ɗam ko kuccam moƴƴam e wiide hono ɓen arɓe tawtuɓe mo ɓe gaam heɓtindemo ni famde ko fate darde makko kanko woni hono on biyeteɗo Sidi Mohamed Wul Boubacar taw kadi o meeɗi ardade jagorɗe leydi Mauritanie ɗum ɗon wonno ko sangay sangaji kono kay e oɗo saaha Sidi Mohamed Wul Boubacar e kala saahaji owo jooɗɗo e yimɓe mawɓe ɗo e nder leydi ndi ha yettini humpotiɓe to banggue dawrugol gaam wallandirde makko ƴamde lefol laamu ngu nde wonno o wi so mauritaninaɓe dokkimo hoolare ma waw daranade gueɗe kewɗe ko wone lahal ma juuɗe jiiɗo hono suudu assemblée nationale eɓe nodda kamɓe sarɗiyankoɓe e batu batu noon ko gaam gudditgol ko fati e jolle mabɓe e jolde ɗiɗi ɓiire gadoraɗe e nder ndeɗo hen hitande ɗum noon jogori wonde ko altine garoɗo o go'o a lewru avril e nder he noon ɓe mbi ko kanko gardiɗo suudu ndu ko fawade kuulal capanɗe joyyi e ɗiɗi e nder dosgal leydi Mauritanie e fawade kuulal kadi capanɗe joyyi e jeegom e nder réglement intérieur to suudu assemblée nationale omo noddi dendagal kamɓe sarɗiyankoɓe hono député ji ɗi ndeɓe garata e tawtrede hono deuxiéme session mabɓe ordinaire jogorɗo uddidde e lewru fandudaraɗo nde altine garowo hono fedde taw ko sukaɓe janggoɓe taw ko janggoɓe kadi e hono étudiant ji mauritaninaɓe wallodirde fedde kadi darnide kala ko fati hakkeji cukalon kamɓe noon ɓe mbaɗi ɗo kew ɗum ɗon ko gaam yidde wallidde kala ko fati e ɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe joguiɓe caɗele rafi biteɗo autisme e nder he noon ɓe kolliri e nder titon mabɓe ko enen foof ndentata gaam fabaɗeɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe joguiɓe rafi moɓe noddirta autisme kamɓe sukaɓe autiste en ɓe ɓe pooti wallitede nde tawno kamɓe kadi koye rendogoɓe jeeya kono ɓe jogui caɗele to batte leltere hakkilantagal mabɓe wawde kadi ɓe potani joñede e nder rendo ngo eɓe pooti rokkede junggo fedde gendi sukaɓe sanɗaji leydi meɗen Mauritanie kamɓe ne ɓe jofni ɗo kolol mabɓe sappo e nayyi ɓiyol ko fate championnat mabɓe to banggue coftal ɓalli hono football e gan sanga noon ɓe kolliri ɗum ɗo ko golle baɗɗe fayida no fewi ɗe ganduɗa e kala saaha ene poti ƴellidde ko fate coftal ɓalli e nder heɓe kolliri hono maccuji cakkitiɗi waɗede ko hakkudeɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe to duɗal jaaɓi hatirde tenti catal jarugal to batte gandal ñawoje e to batte faggudu e ɓe ɓe ganduɗa ko catal to batte gandal to banggue technologie ko ɓeɗo mbatidi hawrude toon ɗum ɗo foof ɓe kolliri ɓe jetta dendagal bandiraɓe tawtoranoɓe golle ɗe toon to dingiral noddirtegal cheikha Oulou Boydia ɗo henne e Nouakchott kumpital to caggal leydi men toon to leydi Mali oɗo hen saaha laamu leydi Mali ƴefti pellital wadde balɗe tati sunare noon ko caggal nde jangu musɗo bannoɗo to nokku biteɗo Ogasagu ɗum noon koto leydi Mali to hakkunde leydi Mali ndi to diwan mofti ha pital kewɗi mbasa hen taw kadi ko civil en kono a boy temedere capanɗe jeegom bani adama mbasi hen pitali mumen ɗi ko janguji cofɗi ɓurɗi teskinde e nder leydi Mali ndi
e nder hen noon laamu ngu yefti pellital wadde balɗe tati sunaare ciftinan noon ene sanga nguɗon janngu seppoji kewɗi mbaɗi ɗo e nowak shot bandiraɓe hewɓe kolliri mettere mumen e ɗeɗo golle kanturiɗɗe e ñagade nde ɗum dartoto ko ɓuuri yaccade mbattidortoɗen ko to leydi Algérie toon noon ko seppoji ɓe ɓe ganduɗa ko bandiraɓe Algérie naaɓe ceppi ñande aljumaa nde kadi ɓe jalti e keewal hollirde tan kamɓe ɓe ñaagi ko yo sumgoji mbaɗe sumgoji gartol leydi yo mbaɗe e nder saaha mo foti wadde o ɓe mbasa dirtinde ɗum hono noon ñagori Abdel Aziz Bouteflika ɓe mbi kam ko wol Abdel Aziz Bouteflika ko ɓuuri yaccade kanum e walidi mum yo jaltu goppa laamu dokka leydi Algérie ndi jaam eyyo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tan min jogonomon humpitele ɗemgal pulara haade men sertude ma min garten e titoɓe garde leydi ndi Mohamed Oul Abdel Aziz o immimoɗo hannde aset omo tindi to Tunisie laamorgo mum Tunis to yaar tawtorede poccital capantati ɓiwal leyɗele arab gouvernement leydi Mauritanie rewde jaagoɗo kartinaɗo gueɗe nder leydi wi jaɓani ko faate kaldigal hakkude men lumno ngo tenti fusde suudu seni walla memtade yoga e terɗe gonɗe toon eɓe paari noon yewtude e mabɓe e toɓɓe keddi landa IFP holliri kanum ne gembi awo mo ganduɗa ko gadi landa mabɓe docteur Mouhamadoul Mawloud beele wona garde toɗo darto leppol laamu e sumgo gasi haalaɓe ceer bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw habridemo raabi toon ɗum ɗo tammi jogo mon kumpitele ɗemgal pulaar ɓe jettu mum kadi jettoru kalto gonɗo no gonnirɗon yo jaam kisal gone men assalamu aleykum wa rahmatullah